Sa namndimaama ɓe, layaqulunna, ma ɓe mbi, innama kunna, minen de min laatino, nakhudu, min ngoni tan maana koye jumpude, wa nal'abu, hamin pijino, min ngoni tan maana koye yewrude, maana hamin pija. Allah yaqulu, wi ɓe, abillahi, mbela ko to Allah ɗo, wa ayati, ayaji Allah, wa rasuli, e nelaaɗo Allah, kuntum, woni ko laatoɗon, tastahzi'un, oɗon jalkita. Ti oɗon pijira kay. Oɗon pijire haala Allah, oɗon pijire haala nelaaɗo Allah. Ɗum noon woodi hay zaman hannde o, zaman hannde njiya, yimɓe ne mbaɗa tiyataruuji, ene jalkira heen maana diine, ɓe ne ngona almameeɓe, ngona e maana janngude, maana jannga ko moƴƴaani, walla ngona e ñammude, ngona e jalkide to bannge maana diine. Sa namndiima ɓe, ɓe mbiya kamɓe ngoni hoye waɗde tiyatar. Ɓe noon honi tan maana mbiyatno. Ti aɗa waɗa tiyatar kay, ƴeew geɗe aduna. Mbaɗa ɗum tiyatar, mbasa nannude heen diine. Kono sa nanni diine maana e nder maana tiyatar, ene wayno ɗum ɗon maana ko danger mawɗo, wonande maana juulɗo. Sabu Allah wi wannooɓe noon ɓe, Allah wi onon de on ngonti maana heefere. Billahi, yani kono Allah ɗo. Wa ayati, ayaji Allah, wa rasuli, nelaaɗo mum. Kuntum, woni ko laatoɗon, tastahzi'un, oɗon jalkita. La ta'tadiru, wona ngantine, qad kafartum, on jeddi, ba'da imanikum, caggal maana limanaagal mum. In yu'fa an ta'ifatin minkum, tawi fedde e mooɗon Allah yaafiima ɗumen, leeptaani ɗumen, tu'azzab, ma leepte, ta'ifatun, fedde maana wonde nde, bi annahum, sabu kamɓe, kanu, ɓe laatiima, mujrimina, kamɓe de maana ko ɓe heefere. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم، نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها. هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. O wi almunafiquna, naafiqeeɓe maana worɓe, wal munafiqatu, e naafiqeeɓe maana rewɓe, ba'duhum, yoga e maɓɓe, min ba'din, ummoraade e yoga, ene nanndi to bannge maana keefaraagal, e bannge maana naafiqaagal. Ya'muruna, haɓe njamira, bil munkari, maana e pankare, wa yanhawna, ɓe kaɗa, anil ma'rufi, e ga maana moƴƴere, wa yaqbiduna aydiyahum, haɓe tama maana juuɗe maɓɓe, e ga maana nafkude e laawol Allah. Nasullaha, ɓe ɗacci maana ɗoftaare Allah. Fa nasiyahum, Allah maana acci ɓe. A faami? Fa nasiyahum, maana Allah acci ɓe. Maana e newyo muɗum e yurmeende mum. Innal munafiqina, ayno naafiqeeɓe, humul fasiquna, kamɓe de woni yaltuɓe maana e ɗoftaare. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati, Allah de maana fodini naafiqeeɓe worɓe e rewɓe, wal kuffara e heefereeɓe, naara jahannama. Allah de maana heblanii ɓe maana jeenge, maana jahannama, khalidina fiha, e ko ɓe saasooɓe e jeenge he. Hiya, no jeenge, hasbuhum, maana heƴii ɓe, maana leepte, maana laakara. Wa la'anahumullahu, Allah de maana huɗii ɓe, woɗɗitinii ɓe yurmeende, wa lahum, ne woodani ɓe, adabun, leepte, muqimun, maana ñiiɓɗe. Kalladina, ɓeen, min qablikum, adiiɓe on, kanu, ɓeen de maana laatinooma, ashadda minkum quwwa, kamɓe ɓuri on heewde maana semmbeeji, wa aksara amwala, ɓuri on heewde maana jawɗeele, wa awladan, e ɓesnguuji, fastamta'u, ɓeen de ndakmitiima, neemiima, bi khalaqihim, maana geɗe mumen e oɗo aduna. Fastamta'tum, onon ne ndakmitoɗe, onon naafiqeeɓe, bi khalaqikum, e geɗe mon, kama stamta'a alladina min qablikum, kono no ndakmitori ɓeen ma, min qablikum, adiiɓe on, bi khalaqihim, maana e geɗe mumen, wa khudtum, maana on jumpe maana meere, on jumpe maana yuwde diine. Kalladi, comme no ɓeen, kalladi, comme no on, khadu, maana jumpunooɗo e bannge diine, maana yeddude maana diine. Ulaa'ika, eno ɓeen waaɓe ndaani, habitat a'maluhum, boni maana golleeji maɓɓe maana moƴƴi, kala ko ɓe ngolluno e oɗo aduna, e bannge maana moƴƴere, boni bannge Allah, fi dunya, e aduna, wal akhirati, maana to laakhara. Wa ulaa'ika, no ɓeen, humul khasiruna, ɓeen de ngoni maana pertuɓe. Alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim qawmi Nuhin wa 'Adin wa Thamuda wa qawmi Ibrahima wa ashabi Madyana wal mu'tafikati atathum rusuluhum bil bayyinati fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Alam ya'tihim, mbela araani e maɓɓe, kamɓe ɓeen yedduɓe Allah, naba'u alladhina, khabaaru ɓeen ma, min qablihim, maana adiiɓe ɓe, qawma Nuhin, ko woni yimɓe maana Nuhu, wa 'Adin, yimɓe maana Huuda, wa Thamuda, yimɓe maana Salihu, qawma Ibrahima, e yimɓe yimɓe mana Ibrahima, wa ashabu Madyana, e yimɓe mana Suwaybu, wal mutafikati, e yimɓe mana Lutu, atatuhum rusuluhum, ɓe nde mana addine maɓɓe, nela maɓɓe, bil bayyinati, hujjaji mana peñi, wona penni nela ɓe, Allah mana halki ɓe. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah de mana toñani ɓe, fa alta mana bakkat, walakin koni kanu ɓe laatima, anfusahum yazlimuna, kamɓe toñi mana koye maɓɓe, e yeddude annabaɓe Allah. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. والمؤمنون julɓe worɓe gonɗinɓe Allah, والمؤمنات e julɓe mana rewɓe gonɗinɓe Allah, ba'duhum yoga e maɓɓe, awliya'u ba'din, ko heediɓe mana yoga, ya'muruna ɓe jamira, bil ma'ruf e moƴƴere, wa yanhauna aɓe kala, anil munkari ga mana pankere, wa yuqimuna salata, aɓe ñimna mana julɗele, wa yutuna zakata, aɓe totta mana sakkele, wa yudi'una Allah, aɓe ɗofti yamirore Allah, wa rasula e nelaɗo mum, ulaika no ɓen, sayarhamuhumullah. Ɓe ndi Allah no fawi mana yurmade ɓe. Inna Allah no Allah, azizun ko pawɗo e law makko, hakimun karal mana e golle makko. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin wa ridwanun min Allahi akbaru. Dhalika huwa al-fawzu al-azim. Wa'ada Allahu, Allah fodani, al-mu'minina, julɓe worɓe gonɗinɓe Allah, wal mu'minati, e julɓe mana rewɓe, jannatin mana aljanna, tajri mo ganduɗa ne doga min tahtiha les maɓɓe, al anharu mana caali, khalidina fiha, ko ɓe sasoɓe aljanna he, wa masakina tayyiba, e koɗande mana moƴƴe mana laaɓɗe, fi jannati adnin, e aljanna mana ñiiɓɗo, wa ridwanun min Allahi, e weluyaji gummoriɗi mana to Allah, akbaru mana ɓuri mawnude, wa ridwanun min Allahi, e welede Allah wonde to lahara, akbaru ene ɓuri mawnude, mana e aljanna. Dhalika, ay ko jangtaɗo on nannede aljanna, hokki weluy Allah, wal fawzul azim, ɗum de woni malal mana manngal. Ya ayyuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi an yatubu yaku khayran lahum wa in yatawallaw yu'adhibhumullahu adhaban alima wa ma lahum fil ardi min waliyyin wa la nasir. Ya ayyuhan nabi, ma annabi, jahidil kuffara, haɓ mana e heefereɓe, wal munafiqina, nafiqeɓe, waghluz alayhim, sattin mana e dow maɓɓe, wa ma'wahum, tapporde maɓɓe, jahannam ko jeenge jahannama, wa bi'sa boni, almasiru mana wattande. Yahlifuna billahi, kamɓe nafiqeɓe ɓe gondira Allah ɓe mbiya, ma galu kamɓe de mana ɓe mbiyani, wonde mana ɓe ƴetta hen an mana nelaɗo. Te wala gar galu, wallahi ɓe kaali, kalimatal kufri, wallahi mana ɓe kaali, konngol mana kefaragal, wa kafaru ɓe jeddi, ba'da islamihim, caggal mana nde ɓe jebbili, wa hammu ɓe kimmi, bima lam yanalu, mana ko ɓe keɓata, ɓe jiɗi wadde nelaɗo Allah. Ɗum noon ɓe keɓata ɗum, wa ma naqamu ɓe gañirani mana diine o, illa so wona, an aghnahumullahu, so wona mana Allah aldini julɓe wa rasulu e nelaɗo mum, min fadlihi mana ummorade ɓural makko, mana kanko Allah. An yatubu, so tawi ɓe tuubi e ga nafigagal, yaku khayran lahum, ɗum ɗon ma won ko moƴƴere mana wonande ɓe. Wa in yatawallaw, so tawi ɓe ɗurniɓe e ga mana diine, yu'adhibhumullahu, Allah mana lebte ɓe, adhaban lebte, aliman mana muuse fi dunya e aduna, wal akhirati to lahara, wa ma lahum wadinani ɓe fil ardi e leydi he, min waliyyin mana e deno, wala nasirin, wala ballo, wona hadna ɓe lebte Allah. Wa minhum man ahada Allah la in atina min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Yama oɗo aya, jippi koye gorko goto, ene wiye mana Salabata. Wa minhum, ne jeeya yimɓe, man ahada Allah, won aadondire e Allah, o wiya, la in atana, wallahi so Allah hokki min, min fadlihi e ɓural makko, lanasaddaqanna, ma min cakko min jaltini hen mana asakal, wa lanakunanna, ma min laaro, min as-salihin, koye moƴƴuɓe mana min jeeya. Yama oɗo aya, jippi hoore gorko, ene wiye mana Salabata. Kanko Salabata, ko gorko baasɗo maana wonno. Laati noon kanko Salabata, o jogino ko wudere wootere, kanko e joom suudu makko. So tawi omo juula, o haddo maana wudere nde, o yaha jama o haddo wudere nde, so arti e on saha, o naata nder suudu, o itta maana wudere nde, o hokka joom suudu makko, haddo waawa juulde. So yiɗi yaha nder wuro kadi, o haddo maana wudere, jaggo o wona maana nder suudu. Allah e baasal ngal satti. Aleykum salam. Yo on sa kanko maana Salabata, o are Nelaaɗo Allah, o ñaagi Nelaaɗo Allah, o wi Nelaaɗo Allah, yo ñaagono mo Allah, mbela Allah no hokka mo maana jawdi. O wi Nelaaɗo Allah, fad'ullaha an yuwassi'a li fi rizqi, ñaagono mi Allah, mbela Allah no hokka mi yaajeede to bannge maana arsuki. وحاصل قصته أنه جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ادع الله أن يرزقني مالا. Kanko Salabata o are Nelaaɗo Allah, o wi: "He ma Muhammad, min de mboɗo yiɗi ñaagonɗaa mi Allah, yo Allah hokkam maana jawdi maana keewndi." فقال رسول الله, Nelaaɗo Allah wi mo: "ويحك يا ثعلبة، قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه." O wi seeɗa mo Allah hokku ma o, so aɗa waawi mantude heen neema Allah, ɗum ɓuri maana moƴƴande ma e Allah hokku ma jawdi maana keewndi, to a waawaa mantude heen neema Allah, a waawaa yaltinde heen haggeeji Allah. Nelaaɗo wi mo noon, ثم أتاه بعد ذلك, caggal mo are Nelaaɗo Allah, فقال له مثل ذلك, o wiya Nelaaɗo Allah kadi, min de ya Muhammad, mboɗo yiɗi ñaagonɗaa mi Allah, yo Allah hokkam maana jawdi. فقال له رسول الله, Nelaaɗo Allah wi mo, أما لك في أسوة حسنة, mbela maana aan Salabata, min mi yonaani ma tuugnorgal, min kay Muhammad, mi alaa hay batte, kono mboɗo waawnoo ñaagaade, Allah hokka mi jawdi haa heewa, kono min mi ñaagay Allah jawdi. Min mi yonii ma tuugnorgal aan Salaba. والذي نفسي بيده. Kanko Nelaaɗo Allah o wiyani Salaba, mi woondirii on Allah, o fittaanam woni e junngo mum. So tawii mi welanooma, kaaƴe gonɗe e Madina ɗe fof, mboɗo waawi ñaagaade Allah, Allah watta kaaƴe ɗe kaŋŋe maana e kaalis. O deƴƴi kanko Salaba. O yehi kadi haa ñande wonde o arti e Nelaaɗo Allah. O wiyani Nelaaɗo Allah, والذي بعثك بالحق, mi woondirii on Allah nelɗo mo e goonga, لئن رزقني الله مالا, wallahi so Allah hokkii kam jawdi, لأعطين, ma mi hokku, كل ذي حق حقه, kala joom geɗal, ma mi hokku ɗum maana geɗal mum e bannge maana jawdi he. On sahaa nde no wiindaani kanko Salaba, فقال رسول الله, Nelaaɗo Allah wi, اللهم ارزق ثعلبة مالا. O ya aan Allah, mboɗo ñaagi ma, ya hokku Salabata maana jawdi. Ni woni on sahaa kanko Salabata, o dañi maana ndammiri seeɗa. O dañi maana ndammiri seeɗa, e on sahaa ndammiri ɗi, wona e yanje maana ene ɓeydo. Wona yanje ne ɓeydo, comme no gilɗi maana keewirta ni, ko noon ndammiri ɗi maana heewiri. Kanko Salabata, o natti maana hejje e wuro Madina, e on sahaa o yalti maana caggal wuro ngo, o yalti caggal wuro maana Madina seeɗa, o woɗɗiti maana wuro ngo. Sabu maana toppitaade maana ndammiri makko, فصار wattini, لا يشهد إلا الجمعة. O yalti maana wuro Madina, o woɗɗi maana wuro ngo, watti hankandi, o natti yaade jama, o arata so wonaa aljuma haa aljuma. E on sahaa ثم كثرت, maana ndammiri ɗi kadi maana keewi, حتى تباعد عن المدينة, haa woɗɗiti maana wuro ngo no feewi, فصار لا يشهد جمعة ولا جماعة. Kanko o natti arde maana o arata jama, o arata maana juma. وكان إذا كان يوم الجمعة, laatiima kanko Salaba, so yehi haa ñande aljuma, on sahaa, o yahat maana won e falaade yimɓe. So tawi won yimɓe yahanooɓe maana juma, won laddiyankooɓe, ngumminoo ladde, maana njehi juma, so ɓeen ne ngarta, ene paata e jawɗeele mumen, o faltoo ɓe, o naamnoo ɗumen hol habaaru maana kewɗo to Madina. Waɗi ñalawma gooto noon, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hattii mo. Nelaaɗo Allah naamndii, o wi, onon kam Salabata holto woni? فقالوا له يا رسول الله، يا رسول الله. Ɓe mbii, he ma Nelaaɗo Allah. اتخذ ثعلبة, Salaba de dañiino ndammiri maana seeɗa. Jooni noon ndammiri ɗi maana ɓeydiima haa heewi. O yalti maana wuro ngo. O natti hejje wuro Madina. O yalti maana wuro ngo. Jooni o woni maana ko ladde. Nden ɓe mbii noon Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah wi, يا ويح ثعلبة، يا ويح ثعلبة. Yala bone maana Salaba. فلما نزلت آية الصدقة, nden aaya asakal maana jippiima, بعث رسول الله رجلا من بني سليم. Nelaaɗo Allah neli maana gorko gooto e leñol Salim. Naam. Wa rajulan min bani Jahina. E gorko goɗɗo, naam, ene jeyaa e leñol maana Jahina. Naam. Wa kataba lahuma, o winndi ɓe kamɓe maana ɗiɗo, naam, asnani sadaqa, maana duuɓi, maana ko ɓe nanngata, naam, e bannge maana layya. O winndini ɓe e kaydi he, naam, yo ɓe njaa ɓe nanngo e maana a faami, naam, asakal, e joom maana jawɗeele en. Naam. O haalni ɓe no ɓe nanngirta maana askal, naam, e bannge maana joom jawɗeele en. Iyo. Wa qala lahuma, naam, e on saha kanko Nelaaɗo Allah wiyani ɓeen so, naam, njehii, njehan to Salabata, mbiyon mo yo yaltin maana asakal. Naam. Wa ala rajulin min bani Salim, e, naam, gorko goɗɗo ene jeyaa e bani Salim. Naam. Fa khuda sadaqatihima, nanngi maana sadakeeji maɓɓe. Naam. Fa kharaja hatta ataya Salaba. Iyo. On saha kamɓe worɓe ɓe nde ɓe njehii, naam, nanngoyde maana askal. Ɓe ngadori gorko mo Nelaaɗo Allah wiino, naam, jeynooɗo e leñol, maana a faami Jahina. Naam. Ɓe ngari on, ɓe nanngi on maana asakal, naam, on maana hokki ɓe maana asakal haa timmi. E on saha ɓe ngari e maana Salaba. Naam. Ɓe njanngani Salabata maana, naam, kono leetar maana Nelaaɗo Allah. Naam. E on saha Salabata wi, ma hazihi illa jizya. Naam. E ɗum ɗo hay natti wonde maana asakal. Naam. Ɗum ɗo hanngani ko lempo. Naam. Ɗum ɗo ko lempo woni ɗo. Ma hazihi illa ukhtul jizya. Naam. Ɗum ɗo wonaani so wonaani nande e maana lempo. Naam. Ɗum heewri mo haa no feewi. Kanko maana Salaba. Naam. E on saha o wiyani ɓeen, njehe haa ndefton ɗo, naam, haa o njiida e hooram. E on saha ɓeen njehi, naam, caggal mum ɓeen maana ndefti ɗoon. Naam. E on saha kadi, ɓeen ngari e makko maana kaalni mo, naam, wonde yo yaltin maana asakal. Iyo. O ngadde kayit o, ɓe ndaara. Naam. Ɓe ndokki mo maana kayit o, o ndaari kanko Salaba. Naam. O tawi maana ko foti yaltinde bannge asakal, naam, ko huunde heewnde haa no feewi e bannge e jiiɗe makko. Naam. E on saha o wi, naam, kanko o waawa yaltinde ɗum ɗo. Naam. Ɗum ɗo no heewi haa no feewi. Ni woni on saha, naam, ɓe ndutti e Nelaaɗo Allah, naam, kamɓe maana nelaaɓe. Ɓeen Nelaaɗo soyni maana aɓe ngara. Naam. Gila ɓe njettayi e Nelaaɗo Allah, naam, Nelaaɗo Allah moosi. Woni wiide, wayha Salaba, naam, wayha Salaba. Ɗon noon to aaya hankadi jippiima. Naam. Woni Allah, wa minhum, ne jeyaa e maɓɓe, man ahada Allah, naam, woni aadondiri e Allah ne wiya, la in atana, wallahi so Allah hokki min, naam, min fadlihi, e ɓural makko, naam, lanasaddaqanna, naam, ma min njaltin heen maana asakal, wa lanakunanna, ma min laato, naam, min as-salihin, ko e moƴƴuɓe maana min jeyaa. Naam. Falamma atahum, sahaa nde Allah hokki ɓe, min fadlihi, e ɓural mum, naam, bakhilu bihi, ɓe ɗawi heen maana haqqe Allah, naam, wa tawallaw, ɓe ɗuurni, e ga maana tottude maana haqqe Allah, naam, hum, no kamɓe, mu'riduna, naam, eɓe ngoni maana ɗuurniiɓe. Naam. Fa aqabahum, Allah maana wattini ɓe, naam, nifaqan, naafiqaagal, fi qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe, naam, ila yawmi yalqawnahu, feewde e ñalawma mo ɓe kawre Allah, naam, ha yawmal qiyama, bima akhlafu Allahu ma wa'aduhu, naam, sabu ko ɓe luundi, maana ko ɓe podanno Allah ko. Naam. Wa bima kanu, ko ɓe laati, yakdibuna, aɓe pena. Naam. Alam ya'lamu, mbela ɓe nganndaa kamɓe naafigeeɓe, anna Allah, no Allah, ya'lamu, Allah de ne anndi, naam, sirrahum, maana cuuɗiiɗi maɓɓe, naam, wa najwahum, e gunndooji maɓɓe, wa anna Allah, no Allah, naam, allamul ghuyubi, naam, Allah de ne anndi maana kala ko wirni. Naam. Alladhina, ɓeen, yalmizuna al mutawwi'ina, naam, maana ɓeen aybinooɓe, ɓeen maana juulɓe, maana sakkotooɓe, naam, minal mu'minina, e juulɓe maana gooŋɗinɓe Allah, naam, aɓe ngaybina maana juulɓe, fi sadaqati, naam, e bannge maana sadakeeji. Naam. Fi sadaqati, e bannge maana sadakeeji. Naam. Walladhina, ɓeen, la yajiduna, maana ɓe ndañaani, naam, illa juhdahum, so wonaa fodde maana tinnaare mumen, fa yaskharuna minhum, naam, ɓe ngona e jalkitde maana ɓeen, naam, sakhira Allahu minhum, ko e ɓee ɗoon jalkitooɓe ɗeen, naam, ma Allah yoɓ ɓe to yawmal qiyamati, naam, maana ko ɓe jalkitta ko, wa lahum, ne woodani ɓe, adabun, leepte, naam, alimun, maana muusɗe. Naam. 200. Ɓeen naafigeeɓe noon, naam, maana ko sahaa nde Nelaaɗo Allah, naam, hirjini maana juulɓe, yo njaltin maana sadakeeji. Naam. E on sahaa, maana juulɗo gooto, naam, addi womere, womere maana, naam, womere maana tamoro. Naam. Nden o addi womere maana tamoro. Kamɓe naafigeeɓe, naam, ɓe ngoni e jalde on. Naam. Mbi ɗum ɗo Allah alaa heen haaju. Womere tamoro. Naam. Ko Allah waddata heen. Naam. Gorko goɗɗo maana ari, naam, addi maana jawdi, maana kewndi. Naam. Ɓe mbi oɗo kam waɗiri ko haa yiye. Wadde woni nganu mum. Naam. So neɗɗo addi seeɗa, wiya Allah alaa heen haaju. Naam. So waɗi haa heewi, wiya waɗiri maana o yeewo. Naam. Wadde waɗiri gal woodaani. Woni alladina ɓen, naam, yalmizuna, maana aybinooɓe, naam, almutawwi'ina, maana sakkotooɓe, naam, minal mu'minina, gonɗinɓe Allah, naam, fi sadaqati, maana e sadakeeji, walladina ɓen la yajiduna, ɓe dañaani, illa juhdahum, naam, so wonaa fodde maana tinnaare mumen, naam, fa yaskharuna minhum, ɓe ngona e jalkitde ɓen kamɓe naafigeeɓe, naam, sakhira Allahu minhum, ɓe ɗon jalkinooɓe de, naam, ma Allah yoɓ ɓe maana ko jalkitta ko, naam, maana to yawmul qiyama. Walahum, no woodani ɓe, naam, adabun leepte, naam, alimun muusɗe, naam, maana to laakara. Istaghfir lahum, naam, o wi maana imsinno ɓe an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Aw la tastaghfir lahum, naam, walla sa yiɗi mbasa imsinaade, naam, maana wonande ɓe. In tastaghfir lahum, naam, hay sinno a ñaaginima ɓe Allah, naam, 70 marra, naam, fodde laabi 70, naam, falan yaghfira Allahu lahum, Allah de wona jaaforaaɗo. Naam. Ɓee ɗoo naafigeeɓe, naam, so a imsiniima Allah, naam, yo Allah yaafo en, walla a imsinaani, naam, walla hay sinno a imsiniima, fodde laabi 70, naam, walla ko ɓurɗon heewde, addanta Allah yaafaade. Naam. Zaalika, jangtaaɗo, bi annahum, sabu kamɓe, kafaru billaahi, ɓe njeddi Allah, wa rasuulihi, e nelaaɗo Allah. Naam. Wallaahu, no Allah, laa yahdil qawmal faasiqiina. Naam. Allah de wonaa pewno woni yimɓe maana faasiqeeɓe. Farihal mukhallafuuna, o weltiima ɓeen luulndinooɓe wolde maana Tabuuka, naam, bi maq'adihim, sabu maana jooɗaade ɓe, naam, khilaafa rasuulillaahi, caggal nelaaɗo Allah. Naam. Wa karihu, maana ɓe njiɗi. Naam. Walla wa karihu, ɓe ngañi, an yujahidu, nde ɓe kaɓete, naam, bi amwaalihim, e jawɗeele maɓɓe, naam, wa anfusihim, maana e pittaali maɓɓe, naam, fi sabilillaahi, diina Allah. Naam. Wa qaalu, ɓe mbiyani musidɓe maɓɓe, naam, yoga heen maana wi yoga, laa tanfiru, wona njehee, maana jihaadi, fil harri, kiiɗo maana nguli, naam, ko wolde maana Tabuk, naam, maana jawfaaɗo. Allah e qul, wiiɓe naaru jahannama, jeynge jahannama, ashaddu harra, naam, ene ɓuri maana sattude, e nguli maana ceeɗu. Naam. Law kaanu, sinno ɓe laatiima, yafqahuuna, ɓe paami ɗum. Naam. Falyadhaku qaliila. Ɓee ɗoo haala, ɗii ɗoo haalaaji, naam, eɓe njala e aduna maɓɓe seeɗa, eɓe neema e aduna he maana seeɗa. Naam. Kono walyabku, ɓe payi maana wayde, kathiiran, maana ko heewi. Naam. Jazaa'an, ko njoɓdi, bimaa kaanu, ko ɓe laati, naam, yaksibuuna, ɓe paggi ho maana e golle. Naam. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruji, naam, faqul lan takhruju ma'i abadan wa lan tuqatilu ma'i aduwwan innakum raditum bil qu'udi awwala marra, faq'udu ma'al khalifin. Naam. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abada, naam, wa la taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Naam. Fa in raja'aka Allahu, naam, o wi so tawi Allah ruttiima an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, naam, ummoraade wolde maana Tabuuka, ila ta'ifatin minhum, naam, fewde e fedde maana e nder maɓɓe, naam, so Allah maana ruttiima e ndeen wolde maana Tabuuka, naam, fasta'dhanuka lil khuruji, a yiɗi yaltude laawol gonngol, naam, pour yahde haɓoyeede, o wi so tawi are maana sakkitino ma, naam, pour maana yiɗde yahdude ma, so ɓe ngare ma, aɓe cakkitino ma pour yiɗde yahdude ma haɓoyeede, faqul maana wiyan ɓe, lan takhruju ma'i abada. Hankandi ko hedde nguurndam mon ko, on ngonta maana yahdude am e bannge maana hare. Wa lan tuqatilu, on kaɓetaake, ma'i, wondude am, aduwwan, maana gaño. Innakum, sabu onon, raditum, on mbelaama, bil qu'udi, e jooɗaade, awwala marratin, gila e arwande laawol. Faq'udu, njooɗoɗee, ɓa njiɗɗon tan maana ko jooɗaade. Faq'udu, njooɗoɗee, ma'al khalifiina, wondude maana e luulndiiɓe, wonde ngonɗon e rewɓe e suhaaɓe, maana eɓe cellaani. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abada. Ya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, woto juul maana e dow gooto e maɓɓe, minhum, e maɓɓe, mata, maana maayɗo, abadan, maana abada. Kala e maɓɓe maayɗo, ɓee ɗoo naafigeeɓe, woto juul maana gooski mum. Te wa la taqum ala qabrihi, so tawi joomum ne ubbee, woto daro maana e yenaande makko. Innahum, sabu kamɓe, kafaru billahi, kamɓe de ɓe njeddi Allah, wa rasulihi, e nelaaɗo muɗum, wa matu, ɓe maayi, wa hum, no kamɓe, fasiquna, ko ɓe yedduɓe Allah. Wa la tu'jibka amwaluhum wa awladuhum. Innama yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Wa idha unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi ista'dhanaka ulul qawli minhum wa qalu dharna nakun ma'al qa'idin. Wa la tu'jibka, woto yoole, an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, amwaluhum, jawɗeele maɓɓe, wa awladuhum, maana e ɓesnguuji maɓɓe. Woto ndaar jawɗeele ɗe Allah hokki ɓe, walla maana ɓesnguuji, woto yeeɓir ɓe ɗum kamɓe naafigeeɓe, walla kamɓe maana heefereeɓe. Innama yuridu Allahu, Allah de maana muuyi e hokkude ɓe maana jawɗeele e ɓesnguuji, Allah muuyi heen, an yu'azzibahum biha, ko Allah leeptira ɓe ɗum, fid dunya, gila e oo ɗoo aduna. Wa tazhaqa, maana yalta, anfusuhum, maana pittaali maɓɓe, Hum no kamɓe, kafiruna, ɓe ngoni mana yedduɓe Allah. Wa idha unzila suratun, tawi mana simoore mana jippinaama. An aminu billahi, simoore nde en yamira wonde gonɗine Allah, wa jahidu, mana kaɓe ɗe, mana suuli wondude e nelaɗo makko. Istazanaka, jon sa sakkitino ma, ulul ɗawli minhum, joomiraaɓe yaajeele e maɓɓe, patron e ɓe ngara mana en sakkitino ma, wonde en jogii mana ngantuuji, kada ɗum yaade mana jihaadi. Wa qalu, ɓe mbiyan ma zarna, ɗaccu min, nakun min laato, ma alqaidin, min keddoɗo mana heddotoɓe wuro ngo, min ndeena mana wuro ngo. Allah wi ɓeɗo wiyoɓe ndani, radu, kamɓe de ɓe mbelama, bi an yakunu, nde ɓe laato, ma alkhawalifi, wondude mana e lundiɓe, kamɓe jiɗi ko heddodaade, eɓe jahani mana jihaadi ɓe. O ɗubiya mana tappama ala qulubihim, ɓerɗe maɓɓe, wa hum no kamɓe, la yafqahuna, ɓe paamani khabaru mana diine. Lakin ko woni ar-rasulu, nelaɗo, walladhina ɓen amanu, gonɗinɓe Allah, ma'ahu, wondude mana e nelaɗo, jahadu, ɓe ndeni kaɓe, bi amwalihim, e jawɗele mumen, wa anfusihim, e pittali maɓɓe, mana e diine Allah, wa ulaika, ayno ɓen, lahumul khayratu, ɓe ndeni wodan ɗumen moƴƴereji, aduna mana e laakhara, wa ulaika, ayno ɓen, humul muflihuna, ɓe nde ngoni mana malaɓe. A'adda Allahu lahum, Allah bi mana heblaniɓe, jannatin, aljanna, tajri, mo ganduɗa ne doga min tahtiha, les muɗum, al anharu, mana caali, khalidina fiha, te ko ɓe sasoɓe aljanna he, dhalika, innade aljanna, al fawzul azim, woni malal mangal. Wa jaa al mu'azziruna, woni mana ari gantinoɓe, min al arabi, ummorade aynaɓe, aynaɓe koye ngari mana ne gantina, tawde annabi sallallahu alayhi wa sallam, yuzana lahum, bela ha nelaɗo yamiraɓe, ɓe mbasa yaade jihaadi. Wa qa'ada alladhina, kono jooɗima ɓen mana, kadhabullah, fennuɓe Allah wa rasulahu e nelaɗo mum. Ɓen mana ɓe jaɓani Allah, jaɓani hana Allah, ɓen kam ngarani ni, saha mana gantina. Allah sayusibu alladhina kafaru minhum, en fay heɓde ɓen ma yedduɓe maɓɓe azabun leeɓe, alimun mana musi, ila aduna ha e laakhara. Laysa ala du'afai, ala e dow mana looɓe, wayno mawɓe nayeɓe, ɓe jahani jihaadi, ɓe ndi ngala bakkaat, wala alal marda, wala e dow mana ɓe cellani, ɓe cellani ko wayno wumɓe en, mana ɓe cellani mana no bangge ɓelle, ɓen kadi ala e mumen mana bakkaat, e wasde yaade jihaadi, wala alal ladhina, ala e dow ɓen ma, la yajiduna, ɓe dañani, ma yunfiquna, kene nafqa e bangge jihaadi, ala e dow ɓeɗo haalaɓe, harajun, mana bakkaat. Kanko mawɗo nayejo o, so yahani jihaadi, ala hen bakkaat, o sellani, yahani jihaadi, o wani kadi ala hen bakkaat. Neɗɗo mo ganduɗa kadi o ala moyen, ken no omo jihaadi, o ala puccu, o ala mbabba, o ala mana ko soodi hay silama, o wani so yahani mana jihaadi, o wani de ala mana bakkaat. Idha nasahu lillahi, e dow sarɗi noon so tawi ɓe laaɓani Allah, wa rasulihi, ɓe laaɓani mana nelaɗo Allah. Ma alal muhsinina, wonani e dow moƴƴinɓe golle, min sabilin, e laawol mana nange, yimɓe moƴƴinɓe golle. Ɓen noon de mana bakkaat ala e dow maɓɓe. Wallahu, no Allah, ghafurun, ko jaafuɗon mana bakkaat, rahimun, mana jurmonoɗo. Wala alal ladhina, ala e dow ɓen mana, idha ma atawka, so tawi ɓe ngare ma, litahmilahum, bela ha dokkaɓe e daaba, to ɓe gaddi ɓe jaaday ma e bangge jihaadi. Qulta, on sa mbiyanɗaɓe, la ajidu, min de mi dañanani on, ma ahmilukum alayhi, ɗo mboɗo waddina on. E on saha ɓe ndonki dañde ɗo ɓe mbaddi ɓe dutti. Tawallaw, e on saha ɓe ndonti. Wa a'yunuhum, gite maɓɓe, tafidu min ad-dami, gite maɓɓe ne mbaaja mana gonɗi. Hazanan, sabu mana sunaare. Ɓe jahani mana jihaadi. Ɓen yinnooɓe yaade mana jihaadi. Ɓe ngala mana ɗo ɓe mbaddi. Ɓe ngara e ma ɓe mbi ma ya wallu mana pucci ɓe mbaɗno hen walla gelori. Ɓe jaanay ma jihaadi. Mbiyanɗa ɓe alana ɗo ɓe mbaddi. Ɗon sa ɓe ndonti ɓe ngone wayde sabu mana sunaare. Ko ɓe jahani jihaadi o. Ɓen noon di mana ngala bakkaat. Alla yajidu, ɓe dañani ma yunfiquna, ko ɓe nafka mana jihaadi. Ɓen mana bakkaat ala e dow men. Innama sabilu, bakkaat kay mana woni alal ladina, koye dow ɓen, yastazinunaka, sakkitintoɓe ma e bangge mana lundaare. Kono hum aghniya, kamɓe de mana ko ɓe alɗuɓe. Alɗuɓe ganduɗa, ene mbawi sodde mana pucci, kene jaara jihaadi, ene jogui mana jawɗele. Kono ɓe coodani mana pucci, ɓe coodani mana kaɓirɗe bangge mana hare. Ɓe ngari ma ha ɓe gantina, pour waasi yaade jihaadi. Ɓen noon de maana bakkaari ene dow maɓɓe. Radu, ɓen de ɓe mbelaama, bi an yakunu, nde ɓe laato, ma al khawalifi, wondude e lunndiiɓe, taba'a Allahu, ɓe ɗon Allah tappiima, ala qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe, wa hum, kamɓe, la ya'lamuna, kamɓe de paamaano habaru maana diine. Ya'taziruna ilaykum, aɓe ngantina fewde e mooɗon to bannge lunndaade, waasa yaade jihaadi. Idha raja'tum ilayhim, ɓe tawi on njehii jihaadi, on ngartii, ɓe ngara e mon, ɓe ngona e gantinde. Allah yaqulu, wi'i ɓe, la ta'taziru, wona ngantine, lan nu'mina lakum, minen de maana min gonɗintaa. Sabu qad nabba'ana Allah, Allah maana haalni min, min akhbarikum, e habaruuji mon. Wona ngantine, sabu maana Allah haalni min, maana no mbaɗon, Allah haalni min maana ko woni e ɓerɗe mon. Wa sayara Allahu, Allah yii. Wa sayara Allahu, Allah ne fayiide. Amalakum, maana golle mon. Wa rasuluhu, e nelaaɗo makko, ma yii maana golle mon. Summa turadduna, yetti maana dutte ɗon, ila alimil ghaybi, fewde Allah ganduɗo ko wirni. Wa shahadati, ganduɗo maana ko feeñi. Fa yunabbi'ukum, Allah habra on, bima kuntum, ko laati ɗon, ta'maluna, oɗon golla. Allah yoɓ on maana golle mon. Sayahlifuna billahi, ay pay wondirde Allah, lakum, wonande on. Idha nqalabtum ilayhim, te on duttiima, maana fewde men, so ngarti maana jihaadi, a pay maana arde on, ɓe ngona e wondirde Allah, li tu'ridu anhum, mbela haa ɗaccon ɓe, mbaason maana leptude ɓe, mbaason maana yennude ɓe. Allah e ɓee ɗon, fa a'ridu anhum, ɗuurnoɗe ga maɓɓe, sabu innahum, no kamɓe, rijsun, kamɓe de maana ko ɓe soɓe. Wa ma'wahum, tapporde maɓɓe jahannam, ko jeynge jahannam. Jazaan, ko njoɓdi, bima kanu, ko ɓe laari, yaksibuna, paggito e golleeji. Yahlifuna lakum, aɓe ngondana on, li tardaw anhum, mbela haa mbela ɗon ɓe. Fa in tardaw anhum, so on mbelaama ga maɓɓe, fa inna Allah, no Allah, la yarda, Allah de welaaka, anil qawmil fasiqin, e ga yimɓe maana fasiqeeɓe. Al a'rabu, eggi hoɗiyankooɓe, ashaddu kufra, kamɓe ɓuri sattude maana keefaraagal, wa nifaqan, e naafiqaagal. O yimɓe rewooɓe e jawdi, ɓe koɗata maana e gure, ɓe hon maana koye jawdi. Ɓen ɓuri sattude keefaraagal, ɓuri sattude naafiqaagal. Wa ajdaru, kamɓe ɓuri haandude kadi. Alla ya'lamu, nde ɓe nganndata, huduuda maana keeri, ma anzala Allah, ko Allah jippini, ala rasuli, dow maana nelaaɗo mum. Jawɗo maana e jawdi, on de heewaani anndude hol ko woni maana sariya. O heewaani anndude hol ko woni maana sariya. On haqqille makko wonaani, so wonaa maana e jawdi he. Wa ajdaru, kamɓe ɓuri haandude. Wa ajdaru, kamɓe ɓuri maana haandude. Alla ya'lamu, nde ɓe nganndata, huduuda maana keeri, ma anzala Allah, ko Allah jippini, ala rasuli, dow maana nelaaɗo makko, maana Muhammad. Ñaawaaji ɗi Allah jippini, e sariyaaji, kamɓe ɓuri haandude e waasde anndude ɗum. Kamɓe ɓuri haandude e waasde maana anndude ɗum. Wallahu, no Allah, alimun, kanko de ko ganndo tagoore makko, hakimun, karalla e golle makko. Wa min al a'rabi, ene jeyaa e eggi hoɗiyankooɓe, man yattakhidu, mo ne jogii o, ma yunfiqu, maana kene nafka, maana e laawol Allah, maghraman, ko huunde meere. O ene jeyaa e maɓɓe kamɓe maana fulɓe, so neɗɗo itti jawdi mum, waɗe maana diina, wiya ɗum kam ko yehe meere, ɗum kam maana perti. Wa yatarabbasu bikum dawa'ira, kadi ɓe njortani on maana caɗeele, ɓe njortani on jiilotooɗi maana zamaanu, alayhim, wone dow maɓɓe, da'iratu saw'i, maana jiiliiɗi maana bonannde, yo won maana e dow maɓɓe. Wallahu, no Allah, alayhim, wone dow maɓɓe, da'iratu saw'i, jiilotooɗi maana bonɗi, woni maana halkaare wone dow maɓɓe. Wallahu, no Allah, sami'un, ko nanoowo konnguɗi mon, alimun, ganndo maana golleeji mon. Wa min al a'rabi, kono ene jeyaa e eggi hoɗiyankooɓe, man yu'minu billahi, ene jeyaa e maɓɓe gomɗinɓe Allah, wal yawmil akhiri, gomɗinɓe ñalawma darngal. Wa yattakhidu, ɓen de ene jogitoo, ma yunfiqu, kala ko ɓe cakki e diine Allah, qurbatin indallahi, ɗum ɗon maana ene ɓallina ɓe, maana fewde Allah, wa rasulihi, ene ɓallina ɓe fewde e nelaaɗo Allah, wa salawati rasuli, aɓe jogitoo maana duwuuji maana nelaaɗo Allah. Allah wi alaa ko noon, innaha, ayno sadakeeji maɓɓe ɗi, qurbatun lahum, ko mallorgal maana wonande ɓe. Qurbatun lahum, sayudkhiluhumullahu, Allah n fay naatnude ɓe, fi rahmati, yurmeende mum. Inna Allah, no Allah, ghafurun, ko jaafuɗo maana tagol makko, rahimun, jurmotooɗo. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari, walladhina taba'uhum bi ihsanin, radiyallahu anhum wa radu anhu, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, khalidina fiha abada, dhalika al-fawzul azim. والسابقون الأولون, woni adiiɓe naatde maana e diine, من المهاجرين, maana haa jooni e ferɓe ngummi maana Makka payi Madina, والأنصار, maana e Ansaariyankooɓe, yimɓe Madina naaɓe, والذين ɓeen اتبعوهم rewɓe maɓɓe haa ñalawma darnga بإحسان e gollude maana golle moƴƴe, رضي الله عنهم, Allah de maana welaama ga maɓɓe, ورضوا عنه, kamɓe ne mbelaama. Baraaji ɗi Allah maana hokki ɓe. وأعد لهم, Allah de heblanii ɓe, جنات aljanna, تجري mo ngannduɗaa ne doga, تحتها الأنهار, maana e les maana faami, تحتها les muɗum, الأنهار maana caali, خالدين فيها, taw ko ɓe saasooɓe maana e aljanna he, أبدا haa alaa ɗo haaɗi. وذلك innaande aljanna, الفوز العظيم, woni malal manngal. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. ومن الأعراب, وممن حولكم, وممن حولكم, en jeyaa e ɓeen wonɓe saraaji, onon yimɓe maana Madina, من الأعراب, eggi hoɗiyankooɓe, wonɓe maana dow maana hono Madina. ومن أهل المدينة منافقون, ene jeyaa e maɓɓe naafigeeɓe. وممن حولكم, e ummoraade wonɓe maana saraaji mon, onon yimɓe Madina, من الأعراب, eggi hoɗiyankooɓe, منافقون, ene e maɓɓe naafigeeɓe. ومن أهل المدينة, ene jeyaa kadi yimɓe maana Madina, مردوا, kamɓe de ɓe ndoondiima, على النفاق, naafigaagal. لا تعلمهم, aan de a anndaa ɓe, a Muhammadin صلى الله عليه وسلم, kono نحن نعلمهم, minen de hamin nganndi ɓe, سنعذبهم, hamin payi maana leeptude ɓe, مرتين, laabi ɗiɗi. Woni min kersina ɓe aduna he, walla ɓe mbaɗa gila e aduna, ɓe njehi to laakara kadi, ɓe leepte toon. ثم يردون, ɓe ndutte, إلى عذاب, tewde leepte, عظيم, mawɗe maana to laakara. وآخرون, e woɗɓe, اعترفوا, ɓeen de maana qirriima, بذنوبهم, maana e bakkaruuji mumen. Woɗɓe ɓe njahaano maana jihaadi, tawa haɗaani ɓe yaade, waasde jogaade moyen. Ɓeen de maana ngari, qirriima maana bakkaru mumen. خلطوا, ɓeen de maana njillondiri, عملا صالحا, golle maana moƴƴe, وآخر, e golle maana goɗɗe, سيئا, maana golle maana bonɗe. عسى الله, yaama Allah, ɓee ɗo waaɓe ndaani, jillondirɓe golle moƴƴe, golle maana bonɗe. عسى الله, yaama Allah, أن يتوب عليهم, nde Allah maana jaɓante maana tuubuya, sabu إن الله, no Allah, غفور رحيم, Allah de ko maana ko jaaforooɗo maana bakkaar, رحيم, jurmotooɗo. Ono aaya jippi e gorko no wiyee Abu Lababa. Abi Lababa, وجماعة, e dental maana gonngal, ɓeen jahaaɗo maana wolde maana Tabuk. Nden Nelaaɗo arti, ɓe nimsi ko ɓe jahaaɗo ko, ɓe njehi maana nder jamaa, ɓe kaɓɓi toon maana koye maɓɓe. Ɓe mbiya hay gooto haɓɓittaaɓe, so wonaa Annabi صلى الله عليه وسلم. Nde ɓe njehi maana nder jamaa, ɓe kaɓɓi toon koye maɓɓe, ɓe mbi hay gooto woto haɓɓi ɓe ɗo, so wonaa maana Nelaaɗo. Nden oɗo aaya maana jippiima, ɗon sa Nelaaɗo haɓɓiti maana tonngi ɗi. Allah wi Nelaaɗo, خذ, nanngu, من أموالهم, ummoraade jawɗeele maɓɓe, صدقة, maana sadaka. تطهرهم, aɗa laɓɓina ɓe maana e bakkaruuji, وتزكيهم بها, a laɓɓina ɓe kadi maana faami, e bannge maana bakkaruuji. Nanngu tataɓal maana e jawɗeele maɓɓe, cakkuɗaa ɗum maana miskineeɓe, وصل عليهم, duwano ɓe, an Muhammadin صلى الله عليه وسلم, sabu إن صلاتك, ayno duwaawu maaɗa, سكن لهم, ko yurmeende wonande ɓe. والله, no Allah, سميع, ko nanoowo konnguɗi mon, عليم, ganndo maana golleeji mon. ألم يعلموا, mbela ɓe nganndaa, أن الله, no Allah, هو, no Allah, يقبل التوبة, kanko woni jaɓoowo maana tuubuya, ويأخذ عن عباده, ga jiyaaɓe makko, ويأخذ الصدقات, kanko woni maana jaɓoowo maana hono baraaji maana sadaka. ويأخذ, kanko woni maana jaɓoowo, الصدقات, maana sadakeeji. وأن الله, no Allah, هو التواب, kanko woni jaɓoowo maana tuubuya, الرحيم, maana jurmotooɗo. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. Qul, wiya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, i'malu, ngolle. Ngolle kala maana ko njiɗɗon maana gollude. Fa sayarallahu, Allah den fayi maana yiide, amalakum, maana golle mon. Ngolle kala ko njiɗɗon maana gollude. Allah den yiya maana golle mon. Ma Allah yoɓ on maana golle mon. Wa rasuluhu, kadi Nelaaɗo e hoore mum. Ene yiya maana golle mon. Wal mu'minuuna, juulɓe maana goonɗinɓe Allah. Wa saturadduna, oɗon payi maana rutteede caggal maana ummital, ila alimil ghaybi, tawde Allah gannduɗo maana ko wirni, wa sahaada, gannduɗo maana ko feeñi. Fa yunabbi'ukum, Allah habra on, yoɓa on, bima kuntum, ko laatinɗon, ta'maluuna, oɗon ngolla. Wa aakharuuna, kadi maana e woɗɓe ɓe, e fedde maana wonde, murjawna, ɓe njahaano jihaadi, ko ngalaa maana ngantuuji, ɓe njiya kabaaru maɓɓe, murjawna ko jowaaɗo, bi amrillahi, fewde yamiroore Allah, haa Allah ñaawa e dow maɓɓe, kala ko haaji maana kanko Allah, imma yu'azzibuhum, ma woni Allah lepti maana gila e aduna, ko maana ɓe tuubaani, wa imma yatuubu alayhim, walla Allah maana jaɓan heen maana tuubuya, Allah yaafoo ɓe, wallahu no Allah, alimun, Allah de ko gannduɗo tagoore makko, hakimun, kala o maana e golle makko. Koye oɗo aaya maana jippi kadi, koye worɓe maana taro, ɓe njahaano maana jihaadi, haɗaani ɓe yaade jihaadi noon, ɗum ne maana basal. Oɗo wiya maana Mararatu bun Rabi, e Ka'ab bun Malik, e Hilal bun Umayya, ɓee ɗo maana taro, njahaano wolde maana Tabuk, haɗaani ɓe yaade noon pour maana basal. Alaa ɓe njogii moyen kay no ɓe njaari, koye njahaani tan wolde nde maana haɓoyeede. Takhallafu, ɓe luulndiima wolde nde, kasalan, sabu maana ngaameere. O maylan, e ooñaare, ila di'a, fewde e fooftere, kono laa nifaagan, wonaa naafigaagal. Walam ya'tadiru, kadi ɓe ngantinaani, ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, kadi ɓe ngaraani annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ndokkiri maana ngantu. Ka ghayrihim, kono woɗɓe ɓe, kadi maana tottiri maana ngantu. Fa waqafa amruhum, e on sahaa nde ɓe ngarti maana jihaadi. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, sahaabaaɓe hay gooto wota haalde maɓɓe. Hay gooto wota haalde maɓɓe. Haa timmi balɗe 50. Hay gooto haaldaani maɓɓe. Kamɓe fof maana ɓe kiiɗa. E on sahaa caggal muɗum, Allah jippini maana aaya, maana tuubuya maɓɓe. Won wallazina ɓeen ittakhadhu maana jogitiiɓe masjidan maana jama diraran lorndirde ɗum maana faami hono miskineeɓe. Kufran ɓe jogiti maana jama o ɗum maana lorndirde ɗum maana jama haa jooni nganndaa Quba. Wa kufran e keefaraagal. Oɗo aaya maana jippi koye gorko gooto ene wiyee Amir. Oɗo maana Amir, kanko mahi maana oɗo juma biyeteeɗo maana masjid maana Dirar. Wa hasilu dhalika anna Aba Amir tarahaba fil jahiliya. Kanko oɗo Aba Amir o woni no ruhbaniya, suufiyanke e nder maana majjere. Wa labisal masuha wa tanassara, o ɓoorni maana comci maana dappuɗi, o woni maana faami, o woni e diina annasara en. Falamma qadima annabiyya almadina, falamma qadima annabiyya sallallahu alayhi wa sallam almadina, nde Nelaaɗo Allah ari Madina, qala Abu Amir, Abu Amir wi, ma hadha ad-dinu alladhi ji'ta bihi? An kam Muhammad, oɗo diina mo ngadduɗaa, oɗo diina holko woni? Qala annabi sallallahu alayhi wa sallam, ji'tu bil hanifa dini Ibrahim. O wi min de ngaddumi ko diina pooytiiɗo, diina Ibrahim. Qala Abu Amir, Abu Amir wi, fa ana alayha, min hooram ngonmi koye diina Ibrahim. Qala lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah wi mo, innaka lasta alayha, an de a wonaani e diina Ibrahim. Qala Abu Amir, bala, ko noon. Abu Amir wi, aha, kay ngonmi koye diina Ibrahim. Walakinnaka, ko woni an, adkhalta fil hanifa, a naatni diina Ibrahim, ma laysa minha, ko jeyanoo koye diina he, a ɓeydi heen ko jeyaa heen. Fa qala annabi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah wi, ma fa'altu, min de min ɓeydaani diina Ibrahima ko jeyaa heen, ko an woni faamaani diina o. Walakin ko woni ji'tu biha bayda naqiya, min de mi addi diina o ko daneejo tal, o woni maana laaɓɗo. Qala Abu Amir, Abu Amir wi, amata Allahu al-kaziba minna daridan ghariban wahida. Kala e min maana penɗo, yo Allah war maana joomum, ene woni diddaaɗo, ene woni tumaranke, ene woni maana celluɗo. Kala e min maana gonɗo e fenaande, yo Allah war ɗum, taw ko diddaaɗo, taw ko tumaranke, taw ko gooto. Wa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam, amin, Nelaaɗo Allah wi amin. Wa sammahu, Nelaaɗo inniri mo caggal muɗum Aba Amir al-Fasik. Nelaaɗo watti wiide mo noon. Falamma kana yawmu Uhudin. Naam. Nden yehi ha wolde mana Uhud. Naam. Qala Abu Amir al-Fasiki linnabi, naam, la ajidu qawman yuqatilunaka illa qataltuka ma'ahum. Naam. Kanko Abu Amir, o are wolde mana Uhud, naam, o tawi hefere ɓen kaɓe nelaɗo Allah. O wi min de mi arhay nokku. Naam. Mi tawa yimɓe ene kaɓay ma. Naam. So wona mi walla haɓoɓe ma ɓe, naam, habde ma. Falam yazal, o seerani kanko Abu Amir, naam, kadhalika hono noon o woori ila yawmi Hunaynin, naam, ha wolde mana Hunayni. Naam. Falamma hazamat, nden mana e poolama. Naam. Hawazin, mana leñol Hawazin. Ya Isa o fifti kanko Abu Amir. Naam. Fa kharaja hariban ila Sam. Naam. O dogi o yehi mana Sam. Naam. Fa arsala ila al munafiqin. O neli fewde e nafiqeɓe. Naam. O wiyani ɓen, an iddu masalatu min quwwatin min silahin, kewlo ɗe kala o kattan noon e bangge mana sembe, bangge mana jogitari. Wa bunu li masjidan. Naam. Mahane kam mana jama. Naam. Fa inni dhahibun ila Qaisara. Naam. Min de mami yaha to lamɗo mana Qaisara. Naam. Maliku Rum, hono lamɗo mana Rum. Naam. Fa ata bi jundin, mi adda toon mana kunuji, mina Rum e Rumiyankoɓe. Naam. Fa on saha fa ukhriju Muhammadan, naam, mi yaltina mana Muhammad. Wa ashabu e wondiɓe mum, naam, e nder mana wuro mana Madina. O nela e nafiqaɓe ɓe, naam, yo mahamo mana jama. Naam. Kanko o yahat mana to Qaisara, naam, Maliku Rum, naam, o ñaago on ballal to bangge armée. Naam. So dañi mana ballal, o ara haɓa e Muhammad, naam, o yaltin ɗum Madina, kañum mana e wondiɓe mum. Naam. Fa banaw masjid al Dirai, e on saha ɓe mahi, naam, oɗo jama biyeteɗo Dirar, naam, ila jambi masjid Quba, fewde e bangge, naam, juma biyeteɗo Quba. Naam. Falamma faragu min binaihi, naam, nden ɓe gasni maade jama o, ataw Rasulullahi, ɓe, naam, ngara e nelaɗo Allah. Naam. O huwa nelaɗo Allah, yatajahhazu ila Tabukin, nelaɗo Allah ne heblo, naam, fewde e yaade wolde Tabuk. Naam. Fa qalu ya Rasulallahi, ɓe mbi, e ma nelaɗo Allah, naam, inna minen, qad banayna masjidan, naam, minen de min mahi mana jama, naam, bi zil'illah, min mahani ɗum jomiraɓe mana gantuji, naam, wala haja, e jogiiɓe haajuji, naam, wal laylatal madira, walla so tawi jamma kewɗo mana toɓo, naam, yimɓe ngara mana juula e on jama. Naam. Wa inna minen, nuhibbu amin jiɗi, naam, an tatiyana, nde ngarɗa ha e jama amin o, naam, wa tusalli lana fi, juulana min e nder jama he, naam, wa tad'u, duwanoɗa min, bil barakati, naam, beele Allah ne waɗa hen barke. Naam. Fa qala Rasulullahi, nelaɗo Allah wiɓe, inni ala janahi safarin, naam, min de gonmi mana koye ɗanngal, walaw qadimna insha Allah, wa ataynakum, so Allah jaɓi, so tawi min garta e ɗanngal he, naam, mami ar toon, fa sallayna fi, min juula e jama he. Naam. On sa nden o arti kanko nelaɗo Allah, naam, e wolde mana Tabuk, naam, o jippi mana nokku ne wiye, bi zi awani. Naam. Wa huwa mawdi'un qurbun min al Madina. Naam. On mana ko nokku ɓalliɗo Madina. Naam. Nde on jippi mo on nokku, nafiqeɓe ngara e makko. Naam. Wa sa'alu, ɓen ɗaɓɓiri mo, naam, an yati masjidahum, yo arta e jama maɓɓe he, naam, o juulanaɓe ɗon. Naam. Fa da'a bi qamisi, kanko nelaɗo Allah, o yo addane mana wutte makko, naam, wala on ɓorno mana wutte o. Naam. O yaha toon, e on sa nden o heɓli pour yidde yaade. Naam. Fa nazalat, mana Allah jippini, hadhihi al aya, naam, oɗo aya, naam, wa akhbarahu, habri mo, Jibril, mana Jibril, naam, khabaru masjidu Dirar, kono khabaru mana oɗo mana juma, naam, wa ma hammu bihi, e ko ɓe jiɗi mana wadde ko, ko ɓe, naam, cowi mana nder maɓɓe. Naam. Jibril haalan ɗum nelaɗo Allah. Fa da'a Rasulullahi, nelaɗo Allah noddi, Malik boni Dakhtam, naam, boni Dakhsam. Nelaɗo Allah noddi mana oɗo gorko, naam, wa Mu'an bun Adiyin, naam, wa Amir bun Sakni. Naam. O noddi mana ɓeɗo, o Wahsiya, no gorko ne wiye Wahsiya. Naam. Fa qala lahum, o wiyana ɓen, indaliqu ila hadha al masjid, naam, al zalimi ahluhu, naam, fahdimuhu, naam, wa ahriquhu, jehe fewde oɗo jama. Ɓe ganduɗa yimɓe toon mana koye men, naam, jehe on, naam, mana liɓon jama o, naam, liɓon mana jama o. Fa kharaju musri'in. Naam. On sa ɓe jalti, ɓe jaati. Naam. Hatta ataw, ɓe ngari. Naam. Bani Salim, e Bani Salim, naam, bun Awfin. Wa hum rahadi Malikin buni Dakhsam. Naam. Ɓe ngari mana e ɓeɗo. Fa qala Malik, Malik wiɓe, naam, unzuru, mana cappoɗe am ɗo seeɗa. Unzuru, ini paɗe kam. Naam. Hatta akhruju ilaykum. Naam. Bi narin, hami adda mana jeenge. On naati mana galle mumen. Naam. Fa dakhala ala ahli, o naati galle maɓɓe. Naam. Fa akhadha, o nangi. Min sa'afin nakhli, o nangi mana cahal, mana tamroyi. Naam. Fa awqada, o hubbi hen mana jeenge. Summa kharaju, e on sa ɓe jalti. Naam. A faami. Yanshiduna, mana aɓe jaaco, naam, fewde mana on jama. Hatta dakhalul masjida, naam, ɓe ngari haɓe naati e jama he. Naam. Wa fihi ahluhum, naam, o yimɓe mana jama ɓe ene nder jama he. Naam. Fa ahraquhu, ɓe duppi mana jama o. Naam. Wa haddamu, ɓe jirbini mana jama, naam, ɓe liɓi mana jama o. Wa tafarraqa ahluhum, naam, koreji mana jama o mana seerti. Naam. Wa amara Rasulullah, nelaɗo Allah yamiri, an yattakhidha dhalika al mawdi'u kinasa. Naam. Nelaɗo Allah yamiri, on mana nokku, Yo nanngire maana nokku maana jinde. On watta maana jinde, watti maana weddeede. Maana kurjun maana e mbaɗi. O maata o maayi kanko Abu Amir. Bi Saam nokku ne wiya Saam. O maayi toon ɗaridan. An woni maana diddaaɗo. Wahidan an woni maana telluɗo. Gariban an woni maana tumaranke. Ko duyno o, du'a o jaabaama e dow makko. Woni masjidan maana jama, diraran maana lorrude, wa kufran e keefaraagal, wa tafriqan e seenude baynal mu'minina, hakkunde maana juulɓe, wa irsadan e tomborgal, liman haraba Allah, wonande on kaɓɗo e Allah, rasula e nelaaɗo min qablu maana ko adii. Wala yahlifunna, payi maana wonde ɓe mbi kamɓe maana ɓeeɗo, in aradna, minen de min muuyaani e maade oɗo jama, illal husna, so wonaa moƴƴere. Wallahu no Allah yashhadu, Allah de ene seedi, innahum la kamɓe la kadibuna, kamɓe de maana ko fenɓe. La taqum fihi abada, wota daro e nder jama he abadan. La masjidun ussisa, jama maana mahaaɗo, ala taqwa e dow kulol Allah, min awwali yawmin, gila e arwannde ñalawma, woni masjid maana Quba, ahaqqu on de maana ɓuri haande, an taquma fihi, e darotoɗaa e nder mum maana juula heen, fihi ene e jama he, rijalun maana worɓe, yuhibbuna ɓe njiɗi, an yatadahharu nde ɓe laaɓata e bannge maana soɓeeji. Wallahu no Allah, yuhibbul mutahhirina, Allah de ne yiɗi laaɓɓe maana e soɓeeji. Amma no sise yehi on maana jama mahaaɗo, bunyanuhu maadi mum, ala taqwa e kulol min Allah gummoriingol to Allah. Mbele on maana jama mahaaɗo taw maana ko sabi Allah. Wa ridwanin maana e weluye Allah. Khayrun ene ɓuri maana moƴƴude. Amma no sise walla ko jama mahaaɗo, bunyanuhu maadi mum, ala safa e fonngo, jurufin maana yuɓɓitoongo, heerin maana e fokkudo e joomum, fewde e jeynge maana jahannam, fanhara bihi, fokkudo e joomum, fi naari jahannama, e jeynge maana jahannama. Wallahu no Allah, la yahdil qawma zalimin. Allah de wonaa peewno won yimɓe maana tooñooɓe. La yazalu seerata bunyanuhum maadi maɓɓe. Allah yino ndin banaw ndi ɓe maano. Ribatan ene woni maana sikke, fi qulubihim e ɓerɗe maɓɓe. Illa an to ganduɗa qulubuhum, seerata e miijo maana on jama. Haya maaya kamɓe naafigeeɓe. Kono wallahu no Allah alimun ko ganndo tagoore makko, hakimun karallo maana e golle makko.